assalamu alaikum bandiraɓe musibitiɗo ɓe yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccide mon addande mon ko jiɗɗon ko woni ACTU people woni caméra o ko Ibrahima Thiombane wondude Alifal e Thiatbou Walo joni joni min garana mon e ko ganduɗa ko woni tittiraji gam ɓurɗo yajnade e people aji ɗi NDIAYE ken jogiri komin jogiri yewtidde hande woni Bamba Fall maire mo Medina o yane no fewi e yewi askan wi e wiide Bamba Fall non Sénégal sohlani terroriste mo min gartu hen e ɓurɗo yalñaje on information vis-à-vis on woni souk rappeur jeeyato to ganduɗa to woni to pété caggal ko gagnino flow up 2019 o heeɓi jeerani makko mamin gar e coprade ɗe o heeɓi ɗi omo ganduɗa woni Bombardier o saaha noon yiyamo omo joue ko ganduɗa ko woni film mbete ko gaccuɗo walla ko jiɗɗo wonde acteur ɗum fof min janñu hen ko ɓoyata so weeli jomiraɗo rimoraji yahata o saaha hakkude omo ganduɗa woni Mbathio Youssou Ndour ha e joom suudu makko Aïda Coulibaly sababu noon hewɓe wasi yidde omo ganduɗa woni Mbathio yimde to Bercy caggal ko waɗino annoncé noon wiyama noon ko joom suudu Youssou Ndour haadi mo yimde mamin gar hen e ɓurɗo yehen yajnade joni joni wonata Ibrahima Thiombane tigi Ibrahima Thiombane hande noon ne jega ko min jogori yewtude woni ganduɗa woni maire mo Medina hono Bamba Fall noon hodditi tigi noon Sénégal o yani no fewi ko ganduɗa ko woni yewi askan wi goto e mabɓe foof wodi ko haale e mabɓe o holti noon Sénégal sohlani terroriste o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko yiiɗi ko wadde yinno wadde kono guem sero e wiide noon omo ganduɗa woni Bamba Fall Sonko noon wona neɗɗo laamu te noon ko ganduɗa ko woni procès makko e Adji Sarr o yiɗa ɗum hay saaha goto hay mayde ni ɓuranimo ɗum ɗon ha joni e kongi Bamba Fall e wiide makko omo ganduɗa woni Barthélémy Diaz fijirta o saaha ko kalis mo omo ganduɗa woni Saham Awardri woni gonnoɗo maire mo Dakar kas mo accuno tono ko won kas o tigi o fijirta o saaha ɗum noon wiide ha joni kongi Bamba Fall sen tumnima e Dakar Buzz omo holte tigi noon omo ganduɗa woni Halifa Sall kam o saaha hay goto heptinanimo saabu noon ko goppuɗo lawol makko tigi rigui ha joni e people aji men ko ganduɗa ko woni attaquant sénégalais oɗo woni international men o woni Sadio Mané konko mo ganduɗa noon ko attaquant Bayern o guminoto to ganduɗa to woni to Liverpool konko tigui noon ƴetti ko ganduɗa waɗi remporte ko ganduɗa ko woni prix meilleur international africain to ganduɗa to woni to Ghana e ko ganduɗa ko woni football awards 2022 ɗum noon ko félicitation e ko ganduɗa ko woni belamo tigi kala ɓiɗɗo Sénégal naajo heeɓi ha joni e people aji men hande ko waɗi ko ganduɗa ko woni tour du web woni noon suka debbo mo ganduɗa noon waɗi vilipande o mo ganduɗa woni Thierno Moule Sow on suka debbo noon innitirto ko ngoni e vidéo ji yiyama tigui noon ngoni no hollita wonde noon Thierno Moule Sow wona hay goto Thierno cafrowo so wona no funte yimɓe te ko haalta ko haydara woɗade hen e wiide noon ko konko tigui yoɓe noon million ngaji kewɗi kala garɗo tigui omo yankino omo holla tigui jinneji goɗɗi ɗi e wiide noon ceerno Moule ko neɗɗo moƴƴo omo mantamo omo hollita noon ko neɗɗo kadi ko ceerno mo ganduɗa ko keftinaɗo walla ko bawɗo ko watta ko wiide ɗum ɗon foof noon noon dartima saabu noon golle mabɓe koko gasi kono noon e yi wiidemo ko ɓeɓe ganduɗa woni almuɓe ceerno Moule guila no ummi toon ha joni ɓe kokkanimo jaam e kala saaha eɓe kaala haaluji ganduɗa fewani fewde e makko omo heptat en haaluji ɗi ganduɗa koye WhatsApp uji ɓe kalano ɗum saabi goni yaltude tigui wiide noon kala ko ceerno Moule haali walla yimɓe makko omo wawi jartade ɓe ha joni ɗo wonnoɗo ummaki toon ha joni ko guinniɗo omo ganduɗa woni ceerno Moule Sow cuuju Fouta e wiide makko ala haydara ko wawi so tawi won ko wawi yo safro hoore makko saabu omo wonde e diabète
Silmi be on people ƴeewoyen noon ko waɗi impressionné ene mbawi wide rendogo kala o saaha woni yiide Bombardier gonno ɗo roi des arènes konko noon ɓiɗɗo Mbour o mo ganduɗa noon andirno so wona noon sippiro o saaha noon wiyama ko ganduɗa ko woni film allemand ɗum noon konko ni Bombardier omo tentini tigi noon o yano almaga waɗi toon représenté Sénégal e film moɓe jouata ko ganduɗa ko woni gladiateur konko noon Bombardier o tentini ɗum tigi wiide noon omo joue toon kono yiyama noon on film so tawi ni ne waɗi ɓaleɓe heewani ko Bombardier ɓuuri hen heptinede. Visa bi konko tigi ƴettuno konko wonno vainqueur flow up 2019-2020 konko visa bi sukko rapport jeeyata to ganduɗa to woni to pété caggal nde o ƴetti oɗon noon concours mawɗo mo ganduɗa hen o ƴettu ɗum ko leƴƴi goɗɗi kono konko woni halpular gaɗiɗo ƴettude ɗum noon machallah en 2019 guila nden o heɓani ko ganduɗa ko woni jeeɗani makko ɓe mbaɗi ko ganduɗa ko woni remise prix officiel o ñande samedi 2 juillet 2022 ɗum noon konko omo ganduɗa woni visa bi o heeɓi kene tolno e million ngaji 5 francs CFA e tawtere noon nalankoɓe hewɓe e ɓe ganduɗa woni Gadman Human. caggal ko Bercy yawti mo Youssou Ndour yuɓɓinno to ganduɗa to woni to caggal leydi Paris omo ganduɗa woni titi noon waɗi remporté ko ganduɗa ko woni buzz Bercy o foof ene wayno ha joni haalluji Bercy nana haale sababude noon wasti yiide omo ganduɗa woni Mbathio Ndiaye yimde to ganduɗa to woni to Bercy e wiide won hen internet uji nde tawno Mbathio Ndiaye koko waɗeno annoncé wonde mo won to Bercy o yihino heeɓino ni yaade kono kadi yaltude ko ganduɗa ko woni plateau ji mabɓe kewɗi ɗe ɓe jubbini toon kono konko Mbathio Ndiaye hay goto saaha wiyaka o ngabbi e sur scène saabi noon internet uji ɗi kolliti tigui noon ko joom suudu Youssou Ndour haadi tigui noon omo ganduɗa woni Mbathio ngabbude sur scène konko Aïda Coulibaly o saaha noon tumaji foof fowaka e makko wiya noon tigui konko haadi Mbathio Ndiaye ngabbude sur scène ɗum noon ene siftina noon lebbi caggal nde ganduɗa rimoraji ne jahanno tigui hakkude Mbathio Ndiaye e Youssou Ndour won hen hollitinoɓe wonde tigui aɓe jindiri ha on rumeur ni ɓe ganduɗa woni noon groupe Youssou Ndour eɓe wondiɗi ɓe kala guittino on information wi mboɗani hay saaha goto kono ha joni way kono ko heddi e hagguillaji sénégalais ɗi kala ɗum noon ɗum wonno koɓe gaddanomon e people aji hande min totamon rendez-vous ko ɓoyata so weeli jomiraɗo ko kay halka en ñaguima yafuya.